Mbeɗa ngarte affaire ko faate petit cola. Petit cola ko huunde moƴƴere, huunde wonde faayiida. Eyi, petit cola, so a dañi han ken wona libar. Eywa, ƴeewa ñebbe, mbaɗa ɗum libar, ponda ɗum haa fota. Eywa, nder on saha, ñebbe ɗe pasnaɗe no jiɗirɗa, so a yiɗi pasnaɗe, so a yiɗi cofnaɗe, kono so a ronkani kam, fasnude ɓuri. Nder on saha, so a fasniɗe, a andi ɗe pasi, juppa. To ɗe gaƴƴi ɗo tan, hoto ɗi ɓendu no feewi, juppa. So a heɓani ta fasnude noon kadi, aɗa wawi wadde ɗe ndiyam kippaɗe. Ha ganda ɗe coofi, nder on saha, ciwa ndiyam ɗam. Eywa, una ñebbe ɗe. Ha wona condi, so a uni ɗen goni condi. Petit cola o kefa ɗumen ha laaɓa, cetta ɗumen. Eywa, ndendina ɗumen una. Eyi, so a wawi kadi kerƴa petit cola o ha sewa, ndendina ɗumen, una ɗumen. E lira, ha ɗum yor, untuɗa mbaɗa condi, seɗetake. Untuɗa mbaɗa ɗum condi ɗandi. Aɗa muuɗa hen subaka e kikiɗe. Ceerno, ɗum waɗi fayida de. Ene waɗi fayida. Ene moƴƴa e reedu, ene moƴƴa e ngoragu. Ene moƴƴa e reedu, ene moƴƴa e ngoragu. Kadi reedu hifata, reedu yorata. Reedu hifata, reedu yorata. Ƴettude kadi yo Allah waɗ hen barke. Eywa, wonduɓe noppi muusoji. Noppi ene muusa tan ne pacca. Noppi ene muusa ne pacca. Toujours ha watta sukkede tekke. E ɗum darata ko hoore. Hoore dammuwol sa heɓi. Eywa, duppa ɗumen ha bawgol wonde fof noon. Suwa mbawlu, suwa mbewa, suwa jawdi, suwa ndamdi, ko hoore tan. Duppande hande yora, hande yora, hande yora, hande ɓenda on saha. Eywa, lirande. Sa lirinde, sa lirinde hande yoori. Eywa, untuɗa ɗumen mbaɗa condi. Condi ɗandi, mbaɗa ɗumen condi ɗandi e nder on saha. Eywa, condi ndi sa yiɗi, mbaɗa e ndiyam. Eywa, ciwtoɗa, ndiyam ɗam toɓɓita e nofuru maɗa. Ceerno, sa waɗi ɗum. So lawol gotol, so ɗiɗi mbaɗɗa ko ɗon ka tata, a yettata ko tati. Ɗum kam ko tawata ko serti en ha wi cer, wonta wattu. Wonta artude. Non kala ƴettude, yo Allah waɗ hen barke. Eyi, so en ngartu e nafoore leggal men ne wiyee eeri. Eeri, enen fof en nganndi nafoore eeri. Eeri ko lekki mbaɗki fayida, lekki mbaɗki nafoore. Neɗɗo haalata ba kadi koto ganndal mum haaɗi ɗo tan, haaɗa ɗon. So goɗɗo ari jokka yawta. Eeri, to bannge henndu ene safrore. Eeri to bannge henndu, so a uniiɗe haɗe ɗaati, a seɗi, a waɗe ndiyam, aɗa yara, aɗa looto. Ene hasii kadi Allah waɗa heen suturo bannge henndu. Aɗa waɗa e ndiyam, aɗa looto. Ene hasii Allah waɗa heen suturo. Eyi, ɗum ko eeri. Eyi, ko wonaa ɗum ko bannge eeri. Ñalawma alkamisa walla altine. Ene waɗi fannuuji ɗiɗi ɗo ko addiroyte. Eyi, ene waɗi ngara e makki, cira funnaange, hirnaange, rewo e worgo. Eyi, so a nawi aƴƴa, so a aƴƴi ɗumen, liira ɗumen, haa yoora, untuɗa. Eywa, ɗum ɗon. Faami ɗon. Ɗum ɗon so tawi aɗa lootooki ɗum ɗon. Eywa, bannge gaño kam alaa ko waawi e maaɗa. Eyi, bannge gaño alaa ko waawi e maaɗa. Tawi noon kadi njiɗɗa kadi ko anndude añɓe ma tan, fentisma ɓee ɗoo ko añɓe maaɗa. Aɗa yiɗi anndude ɗumen. E nder on sahaa, so a unii kaki ɗiggi, ƴeewata ko leydi yanaande. Eyi. Kala nde aɗa looto, njubba ga, njubba e leydi yanaande, mbadda heen, aɗa looto. Eyi, ceerno. So aɗa hodde maɓɓe de, sahaa fof a nana kayri sellaani. Kala nde kawɗa gooto e maɓɓe, nganndirta tan ko sellaani wonde rafi, njiyata ko gite mum ɗe ngojjani mbi coy. Aha, donc eeri. Eyi, kala ƴettude, yo Allah waɗ heen barke. Eyi, eeri kadi ne waɗi fannu goɗɗo, so en ngarte mum en. Eywa, so tawi a doyiki ñalawma altine walla boom alkamisa. Eywa, oɗon bannge kadi ne, so a siri ceŋɗe ɗe fof no potiri. Eywa, so tawi a pari aɗa hoota, haa njettoɗa wuro a yeeƴotaako. So a hocci bagage ma aɗa hoota haa njettoɗa wuro a yeeƴotaako. Nder on sahaa noon, so tawi a yettiima, a ƴaaki, liira haa hiira untuɗaaki. Kinne kadi toujours kadi ko leydi yanaande nde waddete, hono ceerno. Ɗum ne boni sifa. Bannge añɓe kay, ene boni sifa. Mbaɗe ndaaron. Ƴettude kala, yo Allah waɗ heen barke. Eyi, haa jooni so en ngarti e eeri. Heeri sa yahni ɗum ñalawma alkamisa walla ñalawma altine. Eywa, so a ari e makki, ngittata ko haako ko, mbaɗa ɗum tigge. Sa yiɗi mbaɗa tati, sa yiɗi mbaɗa jeeɗiɗi. Eyi, ɗum noon so tawi aɗa wonde e caɗeele, ko nande ñakko en, walla ɓanndu teddooru en, walla tan problème uji a faamaani, walla aɗa uddi, walla aɗa kali en. A faami ɗo, aɗa sattira geɗe ma tan. Eyi, on ɗon sahaa so tawi a addi tigge ɗe, a ƴeewat yulnde, mbaɗa heen tigge ɗe, cakka siwo les, a faami? Taw siwo alaa ndiyam, cakka siwo les, ewa ñeɗa ga ndiyam, aɗa yuppa e tigge he, ene rewa e yulnde he, ene saamo e les siwo to. Ngorano haa daña heen, wadde potiiji jeeɗiɗi, walla potiiji jeenayi, walla 11 poti. A faami? So a dañi hakke ɗum, on sahaa ngitta tigge ɗe, nawa mbeddoyɗaa ɗe. Ndiyam ɗam jagga loota ɗum laawol gootol. Ceerno, caɗeele fof ɗe ngonduɗaa, inchallah, so Allah jaabiima, a serti heen haa wiccere kadi ma faam ko woni heen ko. Kadi sen ngarte e eeri lekki tooke, ene yaha bannge tooke. Eyi, ko tooke ɗo, so tawi a yahani kadi ñalɗi fof baawɗo wonde caggal, wona samedi, wona aljuma, ñalngu keddiiɗo fof aɗa waawi yahande. So a addi, on sahaa siriki a addi, funnaange, hirnaange, rewo e worgo, funaaki haki ɗaata e nder on sahaa. Eywa, kala to ngannduɗaa oo ɗoo ko memiiɗo, no njiɗirɗaa fof, so a yiɗi o yara heen, so a yiɗi mooma e koyngal he, ɗum kam ko sertetooke haa wiccere. E nder on sahaa kadi, so kadi aɗa huli nokku ma ne waɗi e ko bolle e ko nanndi heen, mbaɗa e ndiyam haa ngannda ɗo ndiyam ɗam ɗo waawi wiccude galle o fof haa fotta walla nokku o fof haa fotta, mbaɗa heen eerki. Ɗum so seɓere nde keɓɗa, so conndi ndi mbaɗa heen haa ngannda kam ɗum ɗo a waɗi heen ken yona, on sahaa irta ɗum, ngacca haa ɗum soofa. Mbisa nokku o fof haa leppa, haa hawra, joɗɗa jonde ma. Tuugi ko yaare haa yetti kañum ko ŋatata ko. Kala heen to feeñi jiyete, bonnata. Kala heen to feeñi jiyete ware. Kala to feeñi jiyete. Yettude kadi Yalla waɗa heen barke. Calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Min Adama Sane Rewɗo wallondirɓe e banndiraaɓe. Reedu yoorooru, aɗa fayi reedu ma ne waɗi kaaƴe. Toujours ne muusa, toujours ne muusa. Duumo e banana. So aɗa ñaama banana, ceerno, reedu ma hecciɗat, reedu ma yoorata, hayre kadi wonno toon fof iwat haa wiya cer. Ɗum ko banana.